به شيئا وبالوالدين إحسانا واعبدوا الله ندوي الله ولا تشركوا به شيئا وتمبدم هاي هونde wondinne Allah hay hun warde goddum wondude Allah وبالوالدين mojjane jinnaabe ihsanan kala mojjingol nedde mojjina jinnaabe mum kala mojjingol e jokku endam kambe don fuddorto jinnaabe don fuddorto wa bizil qurba e bandira ballibe jiidaabe to balli bayne jokku mabbe endam wal yatama yo mojji aliyatimeebe wal masakini e miskinabe yo mojji mum be yo mojji mum men wal jaadi zul qurba wal jaadi e koddido zul qurba taw jiidaado mo kodda taw don jiidi tinne e mum wal jaadi junubi e koddido mo ganda on jiidani o don goddunide bangi asko kono don koddi on ne yatinne e mum adori ko jinnaabe wadon he banda badibe ajetimeebe miskinabe koddido jiidaado e koddido mo jiidaka wasahibi bil jambi e gonda e salama onon jaari onon gondi foti ko e dangal walla ko meccal walla on jangidat walla yamfo jusulma kadi gonda e salama kan beedo fof yatinne e mabbe wabni sabili e gonda e laawol be ganda en hebdi cadele laawol he hasin to mabbe ko galo kon do mo jogi cadere o wanne mojje mum jokka mum endam o ma malakata aymanukum e ko juude mon jeyi mana jiya mon e horbe mon mojje e mabbe woto kiise mabbe ha burtu inna allaha sabu allah la yuhibbu yida man kana mukhtalan fa neddo moni kinto nyaajowo basorodo o yida dum o yida nyaajowo basorodo tintan ko hoore mum yitan ko hoore mum o yida won o yi neddo jiido bandu men jiido hoddi mum jiido ayitme miskineebe e ko nandi hen ko on o yidi amma nyaajowo basorodo alladina ben yabkhaluna be en dawa ko poti wadde ko jida wadde sabu jom yitan ko hoore mum yidan tan ko hoore mum jida goddo yidna goddo wa wadande goddo yabkhaluna be en dawa kadi o yamuduna nasul bukhli be jamiri yimbe kadi dawre jomum dawa kadi yodo feere hawbe kadi mbas rokkude kany on hawbe kany dawa sabu jomum mojjani yida rokkirde yida goddo rokkirde hade wiide ko mojjo e sara mudum wada feere ka ha on dawa waytumune be cuuda ma atahumullahu min fadli ko Allah nibe e buramum ko jomum jogi jawdi ko mi suuda hollirta hade wiyeede en jogi en nyaage walla jogi gandal no suuda hollirta hadde ganda en namde jomum suuda ben waabe nibe Allah yida ben ko dawobe no feewi wa atadna lil kafirin min kablin hefrebe ay indirbe hefrebe taw jomum yeddinem Allah Allah kidu nem ha heewi no suuda safa holdo haji sarinake ma haalane gede ha jurmuda dum ni sarinake ando kira dokka dum goddum min kebina hefere be azaba muhen lepte koynoje ya dandin dum walladina be non yifuguna amwalahum nafqabe jawdele mumen ri'a an-nas sabu hollinade e yimbe ben dokkira ko wana sabu Allah ko hawiye ko mojjube ha yobe fayda ha wiye ko ni ko na ben yidi ho mantel yitan ko yiyede dum dokkirta wala yu'minuna billahi be gondinani Allah wala bi jamil akhirina jalla daraga don ko gondinani Allah sabu so tawi gondi Allah so rokkira fadata jubde Allah wana fatta han yetede walla mantede fatta han jubde Allah gondinani jalla daraga sabu andi to nyaawore won ton gondi do ne andi ko nyaawore won ton on kala ko ne rokkira ko yewon daddude yo buwan dum nyan darga saari wona dum heedo e lepte Allah e ko nandi hen amma go na jalo dago o mon badiro yo yiye walla itini walla yo mante e ko nandi hen waabe ni non ben ko yaadi be sheeneji
wa man yakun shaytan lahu qarina kam ngada shaytan won jaadiɗo mum fa sa qarina on debbo ni jaadiɗo on dañi cindirɗo bonɗo dañi jaadiɗo bonɗo wa mada alayhim holko bonnannoɓe law amanu billahi sinno gonina allah wali akhir gonina sinno gonina allah e ñalama darga wa anfagu ɓe nafgi ɓe dokkiri mimma razaqakumullah seeɗa ko allah arsini ko allah arsini ko ɓe nafgi heen ɓe dokkiri heen so mbaɗi no hokku ɗum lorannoɓe sikki allah tawi haydara woni ko lortaɓe kay kono en mbayni ɗawde saɗa rokku allah dokkire pour ha mante ɗum ko lortaɓe ko tewa kana allahu bihim alim te allah annoɓe tan allah ko gannoɗoɓe tan gila e mbaɗa haydara hande mbadde fo allah ne andi te allah yejjitta majjata te allah ko joɓo yewɓe ko mbatta ko inna allaha allah noon allah kay laazimo tooñata misqala dartin foti gabde zarra allah tooñata haydara allah tooñata ko foti no gabde zarra a watta moƴƴere ussammade a watta boyande ɓeydanmade kala ko mbaɗɗa ɗum tan wurtatama moƴƴere no ɓeydat kono boyande ɓeyta ɗum waɗi wi wayno ko hasanta so ko moƴƴere yudaif ha o sowa ɗum tugol 10 ha 100 o sowa ɗum so hunde fof ma so laabi 10 kam ne yaha 100 ne yaha ko ɓuri ɗum wa yu'ti min ladunhu omo adda immorde makko ko Allah omo adda immorde e makko e cowande addana aduna jubdi mawdi o waɗa hen jubdi mawdi e nder cowande o sowanma laabi kewɗi o waɗa hen jubdi mawdi dokkuma ɗum fa kayfa ila jina holno jogori waade noon so min gaddani min kuɗumatin kalleñol ɓe shahidin e seede kalleñol adde seede mum adde seetoɓe holno mbano e muɗum neraɗo mum o adde seeto holno ɓen mbano e makko holno ɗum jogori waade o jina bi ko gadduma an Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hawla e ɓe ne mbay e mani shahidin ñan hen ka seede ne mbay bonde e mani ɓe no jiɗɗi wardema ni ne tamtinirma ni ñan tanga so ari ɓe gadda yawon seede maɓe holno jogori waade ndaɗo sallallahu meɗi wi gote sahabaɓe he jangga mo Qur'an on fuɗɗi hoode simorde nde ɗo jangi ha yetti ɗo yomo yoni geti ko berli gonɗi sallallahu sallam ñanden saari holno ɗum jogori waade wajjinaɓe haɗa hawla si yawma idin ñande hen yawaddu alladina kafaru hefereɓe ma ɓe goɗe ma ɓe jiɗ wa asawu rasul ɓe jeddi ha gofila sallallahu sallam ɓen ma ɓe jiɗ ñande hen lawtu sawwa bihum ɗata hanine kamɓe ɓe mbattete ko ɓe gontanno ko leydi ɓe jeeyete e leydi he hanine mbattete ko leydi ñande hen ɓe jeeyete way ɓuri kafi yalitene kunturaban nenen ɓe mbiye hanine koɓe leydi taw ɓe gona haydara ɓe natta aljanna ɓe jahata jeygol joom gon leydi tan ɓe mbatti leydi tan ɗum ɓe goɗɗo he allah hunde ko boni ko hulɓini ɓe mbiya hanine koɓe leydi te wala yaktuna allah hadde e mbawa suudde allah yewtere e mbawa suudde allah hay hunde koɓe gollanno hay koɓe kalanno ala kala koɓe gollanno hayne mbawa suudde allah ñanno en mbiyata wallahi rabbina ma kunna mushrikin ɓe mbiya wallahi minen kam min gona mushrikin min dan allah hay batte ko ala nafata haala kanɗo nafata haydara ya ayyuha alladina amanu e hemon julɓe gonɗinɓe allah la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun la taqrabu salata woto ɓalluɗe julde wa antum sukara taw ɗon mandili hatta ta'lamu ha ganda ma taqulun ko kalton gacce ha ɗifton ha sangara iwe mon han to mandilde ɗum ɗo ko adide sangara harminte wonno won juulannoɗo e ɓiɗa her kafirun abudu ma taw itilawuji ɗi e hefmon hefreɓe ndema ko ndewa ton ko haaluji mbaɗi noon allah noon wi ala so ɗon juula gacce hande toon mandilde nde puɗɗi ɗon juulde nden sangara harminaka waɗ ɗon fuɗɗi harmina seeɗa so joom fayi julde accu ha gasa julde nde fuɗɗo yarde sangara woto joom yara ha mandil wonde e julde hatta tan mata goɗum wala junuban woto ɓalɗe julde kadi ɗon mandili ndo oɗon jambi ha looto ɗum illa abiri sabilin sona noon yahoɓe
ɗanni tan ni ɓenna ala ɗo ala jaatigi ala ndiyam ala haydara on jeeyaka heen amma mo ngannduɗaa wona ɗanni ɗo ko ɗo jeeya on woto juul sen jambi hatta tahtasilu haa loota ɗon yo jooni foti haa loota nde fuɗɗa juulde amma musafiru ɗanni ɗo noon on so tawi ala ndiyam on ne waawi taamaade wa in kuntum marda so tawi ko on jogiiɓe rafi on gonɗe rafi on callaani on mbaawa mimde ndiyam walla on cuusaa mimde ndiyam ma ɓeyde rafi walla ma lelno sellude aw ala safarin walla gonɗon ko he ɗanngal oɗon gonde on keɓi janaɓe e nder ɗanngal he on ngalaa ndiyam ko lootorɗon aw jaa ahadum minkum min al ghaid walla gooto mon yehii dow wuro arti heɓa ndiyam ko salligi aw lamassumun nisa walla memodiri e rewɓe ɗum memdude bonde salligi boni nde heɓa ndiyam ko salligi falam tajidu ma an on dañani ndiyam ko salligi ɗon jomum salligi mo boni walla ko waɗɗima ɗum ko dañani ko salligi walla ko lottori ɗum ɗo fof foti yamma taama ɗe sayidan ɗiɓe leydi laamdi e joomum e taama leydi laamdi tan mema heen junngo mum bujjuɗe mum ɗiɗi mawma e yeeso mum mema kadi laaɓi ɗiɗi mawma e juuɗe hee ñaama ngo e nana ngoo fof so tawi no joomum ne wondi e janaba noon ma anni yo janaba o e ndeer taama muye taama muye ittata taƴere kono yo waɗ ɗum haa joomum gasa juulde famsahu moome bi wujuhikum e jeeso mon ɗum woni taama muye so joomum mi laawa gadnol ngol mawma yeeso ngol wa aydikum e juuɗe mum ɗimmol ngol so yimi mawma juuɗe tuggude ceɓɓete peɗeli haa folon artire kadi nder e boowal inna allaha kana afuwan gafuran allah mbiɗi won tan ko jaafotoɗo ko won tan kadi ko kaforowo ko cuddowo bakkaruji yimɓe o waasi yaltinde ayibaji jomumen alam tara mbele e yiyani ila alladina e ɓeen uutu nasiba rokkaɓe gueɗal mine kitabe deftere hon yahude en jiyaɓe yashtaruna dra e ceeɗa majjere ƴetta majjere ɓe gosto peewal jomumen ne gandi gonga o kono mbasa haalde gonga o kaala goɗɗum beele yimɓe ndewa heen sabu tan yidde ardade walla maslahaji maɓɓe ne goɗɗi ne moƴƴa heen bante aduna goɗɗi moƴƴa heen joom rewata toon pour yidde heɓde maslahaji ɗin ɗon woppa gonga o wo yuridu ɓe jiiɗi kamɓe yahudiyankoɓe joom deften ɓe entadilla lawol ɓe jiiɗi yo moƴƴu laawol ngol on cella laawol ngol mbasan rewde e laawol he ɗum ɓe jiiɗi kamɓe ono ɗon kooliɓe oɗon cikka koɓe nunɗuɓe koɓe anduɓe kamɓe e nder ɗum e mbaɗa eɓe nawara ɗum eɓe jaadara ɗum mbaɗa e majjina on wallahu alamu bi adakum allah ɓuuri andude añƴu moɗon ko allah ɓuuri andude añƴu moɗon ɗum waɗi haal noon holno mbatta beele ɗon dentoɓe woto kooloɗeɓe koye woto keɗɗa ko kalta ko wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasiran allah yoni keeɗo denowo on allah yoni ballo kaɗnowo on ɗum waɗi noon keɗɗe allah ko haalta ko e ngandon ko ni ɓe mbayi min alladina haadu woni yahudiyankoɓe ɓe ganduɗa yuharrifuna kalima woñoɓe konnguɗi amma wadihi ga koni jahanno ko haala ka ko yahanno ko ɓe goña kay partete goɗɗum ko allah wi ni ko wona ɗum o haalanno kanko ɓe ƴetta haala ka e paata ɗum e koɓe jiiɗi ko kamɓe ɓe mbi ko ɗum allah wi ɓe gonno ɓe mbiya annabi sallah sallam ɓe mbiyamo so yamiriɓe hunde ɓe mbiya samina wa asayna min nani min jaɓani min nani min cali ɓe mbiyani ɓe mbiya wasma gayra musmain nan tan woto won nofam wiyetede nanam nofal woton nanam nofal wona ko haali fo tan nana ko so haali hen hunde nana ko wonko haala ko goɗɗum woto nan woton nanam nofal wara ina ɓe mbiya wara ina
ra'ina firti ko ayni min to bange arabi kono ɗogal maɓɓe firti ko ɗayiɗo amen puuyɗo amen ɓe mbiya ra'ina julɓe mbiyanno ya rasul ra'ina ayni min ƴeewde koye mbatta ko mbeɗa pewintamin ɓe mbawi kamɓe ɓe paani hen ayni min ɓe huɗaɓe ɓe ɓe mbiya ɗum jasto amen ɓe kurto ko ra'ina o lajjam ɓe asen sabu woñɗogal maɓɓe goñɗen maɓɓe ɗe ɓe jaari hen koye aynude gaynaka kamɓe jaari hen jasnude jasnugol nda sallah sallam waɗana fitine sabu yiwde diine o diine l'islam o ɗum ɓe jaari kamɓe ɓe mbiya ra'ina taw ɓe jaari hen ko jastu ɗum waɗi Allah wi yimɓe julɓe laata qulu ra'ina wa qulu zurna suma woto mbiye ayni min woto mbiye ra'ina mbiye ndaar min watta men hakkille woto mbiyamo ra'ina sabu ɓe huɗaɓe ne kurto ra'ina yidde abinlah sa e famɗinde ɗum walaw annahum qalu sami'na wa ata'na wasma wanzurna lakana khayran lahu aqwam walaw annahum sinno kamɓe yahudiyankoɓe qalu e mbino ko sami'na wa ata'na min nani min jaɓi sinno heni mbino min nani min jaɓi wasma ɓe mbimo nan ɓe mbati yimɓe nan tan nane ko haalte ko tawi ɓeyɗan hen woto gone e nanam nofo kala ko haali nane wasma nan so ɓe mbiyan dani ɓe mbiya wanzurna ndaar min watta hakkille tawi mbiyan ra'ina sinno mbiyanno ni la kana khayran lahum aqwam ɗum ɓuranno moƴƴande ɓe ɓuranno foccanade ɓuranno nuddude e maɓɓe sabu kamɓe koɓe gandi ko gandude ɗum ko ni fonno waade fotani waade no e mbayni kamɓe walakin kono la'anahumullahu bi kufrihim Allah huɗi ɓe sabu kefragal maɓɓe ɓe kefragal ha ɓurti ha Allah huɗi ɓe kisa fala yu'minuna illa qad gonta sona seeɗa ɓe gonɗinta seeɗa ko Abdullah ibn Salam e wonde mum ɓe kewani ɓe tan gonɗini hen ko heddi ko fof way on saha gonɗinan ha joni ɓe kewani gonɗi ɓe gonɗinani maɓɓe ha joni gonɗi ɓe kewani maɓɓe ha joni ya ayyuha alladhina utul kitaba eymi adnaɓe deftere hono yahudiyankoɓe e nasaraniyankoɓe aminu bima nazzalna goyne ko min jippini ko hono qur'ana goyne oɗo qur'ana musaddiqan lima ma taw gonɗini ko gonɗi ɗon ko on gonɗini tawreta gonɗini linjila goyne oɗo qur'ana min qabli ko ardi annat ɗum so wujuhan hade amin mumtude jeese ɗe meltite kinɗe e guite ɗe fof wonta meltende wotere hade ɗum waɗede gaɗa ngo ene deftere nde gila on mboraka ha toon fanna ruddaha ala albaha jeese ɗe dutte e cagaleji mum mana yeeso ngo mesre ha watano hoƴƴude ndu wayni so mbawi kulon dento ɗon gila on mbaɗaka noon aw nal'anahum walla ko haɗa men hudde on kama la'anna honno min kuɗɗirno ashaba sabti yimɓe aset ɓe ashaba sabti ko wiyanoɓe yo ɓoof ƴetti fofte ñande aljuma mbi kañumen ko aset ƴettata foftere ɓe dokka aset ko ɓe mbaɗna hen jarabi ko kamɓe ko awoɓe gonno ya wadde aset ɓe gawata ñande aset so ari ɗi gata ha kewa so aset ɓendi liɗi garta haydara ɓe pewjan liɗɗi ɗi e mbaɗi gawol e cangote so liɗi gari e ñande aset nde ha kewi e nder gawote ɓe gudda gawol ngol so weeti alet ɓe gone awde e nder gawol he fodde yontere nde ɓe ndentinaɓe cali wattan fof Allah huɗi ɓe watte baaɗi e girji no ɓen kuɗirani noon ɓe kañum e ndento haade mum huɗede hondin ɗo kuddi wa kana amrullahi fa sabu Allah ñawru mum ko watte tan kala ko ñaawi ɗum ko watte tan so ñaawi joni ɓe yo gontu girji e baaɗi no ɓe gontu girji e baaɗi non so ɓe mbawi ɓe ndento nde o aya jippinde ne Abdullah ibn Salam jibbili nde wona ahli islam ewa ɓawa jibbili wonata kanko hunde ɓe naati seeɗa hunde tawde woni maɓe naaɓi han kadi Allah hayri hakkude hayti wadde ɓe girje baaɗi kono wiyama noon ko haali dara kam ma o ɗum waɗoy inna allaha Allah kam
la yaghfiru an yushraka bihi wa yafiraka tan waddede goɗɗum Allah goɗɗo so yamane woodi hankadi al ɗum Allah yafirako ɗum kono yafima de zalima kala ko yettaki toon omo yafa hen kala ko haaji ɓeeɗo fof e bonde ɓeeɗo fof wadde ko boni tata ɓe tuubi ma yafaɓe goɗɗo mbaɗo wonde fof noon ko bone wawi mone fof so joom tuubi ma Allah yafa ɗum wono yafiraka tan ko sirku mo wondani tuuɓe joom so tuubani joom sirki al tuubani ha mayi on yafiraka de oman yushrik billahi kala denɗe Allah goɗɗum fo ibtira isman on fafini bakkat azimam mawɗo on fafini bakkat mawɗo kala denɗe Allah goɗɗum on fafini bakkat mawɗo no feewi am tara mbiɗa yeyani ila alladina ɓeen yuzakkuna anfusahum wiyew koye men ko moƴƴuɓe wiyew koye men ko moƴƴuɓe ko ɓurɓe ko anduɓe ko laaɓɓe ko ɓiɓɓe Allah ko yiɗɓe Allah e matkoɓe mata yami ɓeen wona ɓen no ngoodin yahudi en koɓe bal jarani Allah zakkuna so ko Allah ɓitta mbo haaji mbo Allah ɓinano ko won laaɓɗo wona laɓɓinɗo hoore mum mbo Allah ɓinir liman o won laaɓɗo yo Allah ɓinire liman wala yudlamuna fatine ɓe toñatake fota gabbe dara toñatake haydara unzur ndar kay peftono Allah holno peftoto fenande e dow Allah ƴata no pendirta e dow Allah e mbiya ko kamɓe ko ɓiɓɓe Allah ko yiɗɓe Allah wakka fa bihi isma ɗum tan yoni bakkat labtuɗo yaade ha wiyedde hoore mum ko ɓiɗɗo Allah ne wofa Allah noon ne fenna neraɓe Allah ɗo kay bakkat yoni ɗo kamɓe yahudi en koɓe no makkinaɓe jano ha ɓoyde nela saɗa to badira ndaɗa fooli ɓe wari hen dahi hen yewdi en koɓe en jari ga ne kirjini hefere ɓe e daro jofto hen la sallah sallam ɓe kirjini ɗum no feewi ha ɓen nootiɓe hen Allah wi alamtara ay mata yani ila ladina ɓen utuna sibika adnaɓe hunde deftere adnaɓe hunde gueɗeɗe deftere rokkaɓe defte mata yani ɓen yiɓe bil jifta ɗawot eɓe gonɗine jifta e ɗawot jiftu sanam wiyete noon ɗawo sanam wiyete noon sanam muji ɗiɗi ɓe resi hen koɓe ɓe mbi kamɓe eɓe ganda deftere tawrete eɓe gandi tawrete foye wade no ɓe gowine sanam uji jifta e ɗawot pour yidde welnade hefereɓe ɓe gonide ko ɓe mbiya hefereɓe Abou Soufiane wondiɓe ɓe mbiya ɓen taw ɓe mbiɓe nahnu ahda sabila nahnu wulatul beyte ɓe mbi minen kamɓe Abou Soufiane on sa to sowa tubde o wi minen ɓuuri moƴƴude lawol sabu minen keedi suudu kaaba ndu minen jarno hajjiyankoɓe minen kottata hoɓɓe minen guittata dahaɓe min cotta ɗumen mbele minen ɓuuri moƴƴude Allah Mamadou ɓuuri moƴƴude sabu Mamadou woppi diine bamumen bayraɓe ɗo diine min jogi o diine bamumen koyen joguino o woppi o diine noon joni o taƴi en ɗam o yalti haram o yeehi laabaji makko mbele men ɓuura walla ɓe ɓuuri moƴƴude kamɓe uluki ahlukila ɓe mbiye ha ulai ahada min alladina amanu sabila ɓe mbiye ɓe hon hefere ɓe ɓuuri moƴƴude ɓuuri feede lawol e julɓe o ƴeewno wiye ɓe dani ɓen jogui deftere nde gandi gonga Allah o dutta wiye kefereɓe rewe sene muji ɓe ɓuuri rewde e lawol e julɓe gowniɓe Allah ɓe ɗum fof yidde hebde mantorol yidde hebde ardade aduna ulaika alladina Allah anahumullahu ɓe goni tigi woni ɓe Allah huuɗi ko ɓe goni ɓe Allah huuɗi o man yala anillahu kala mbo Allah huuɗi noon fanta jilli nasi aɗa ñanta on ballude mbo Allah huuɗi kay won dañata ko walli ɗum o dañata ko hattamo lebtede ñantere am lahum nasibu min al mulki walla jogui gueɗal e laamu e kamɓe yahudi en koɓe walla jogui gueɗal e laamu hen haydara ɓe gaɗa hen gueɗal faydan nden sinno ɓe jogui hen gueɗal sinno fof kamɓe laamotono aduna o layatone nasna gueɗal ɓe gandata yimɓe haydara hay baɗa dokkata yimɓe hay tous dokkata yimɓe saabu ɓe ko ɗawoɓe ha ɓurti ɓe mbawi ɗawde ha ɓurti kala ɗo ɓe gardi ɓe ƴetta kono ɓiriri yimɓe ɓe keeɓa ko yimɓe joguino wona wallude yimɓe ha yimɓe daña hunde
am walla ni yahsuduna annas ɓe kaasitto ɓe gañata yimɓe ɓe gañanata yimɓe nda sallah sallam ɓe gañana ɗum tan ɓe gañan ɗum ala ma atahumullah fadde ko allah dande ɓuura muɗum ko allah hokkimo ɓurata ko ɗum ɓe gañanimo waɗi ɓe jedda ko woni ko yidde ɗum yo wi e makko woto dañi geɗal ngal añandemo tan fokad atena ala ibrahima alkitabe hikmata allah minen kadi min gaddani ala ibrahima banda ɓesgu ibrahima alkitabe deftere nde sabu ɓe moussa en dawud en sima ɓe fof ɓesgu makko jeeya gaddi ɓe deftere wa hikmata annabagal min gaddi ɓe annabagal wa atinahum min min gaddi ko laamu mawgu dawuda en keɓin laamu mawgu souleymane en keɓin laamu mawgu ɓe fof ko ɓesgu seydina ibrahima alayhi salam fa minhum man amana bihi wone maɓɓe gonɗini la sallah sallam kamɓe yahudi en ko won hen gonɗini la sallah sallam wa minhum man sadan won hen ɗurnimo mbasi gonɗin ɗum wat fawi jahannama sa'iran jahannama noon yoni ko en suma wonde yedduɓe to e payi inna alladhina kafaru bi ayatina ay ɓen yedduɓe ayaji amen ɓe ay ɓen yedduɓe ayaji amen ɓe sawfa nuslihim naran mamin cumɓe jeygol maɓe cumɓe e nder jeygol kulɓanude jade juludu kalde ɓallimaɓe ɗi ɓendi kalde gurɗi ɓendi waddana jooɗa garami min gostanaɓe guri goɗɗi ɗi jiiɗa ɗi guri maɓɓe ɗi andi ganda ko caggal yiti ndekete ko musete ɓanndu ko nguru ngu musete so nguru ngu ɓendi ha hooñi natta musa han kadi mboɗo allah wi so kalde nguru ngu ɓendi ngu ittata tan nguru wongu watte lepte e jokka leedu ala beele me lepte ɗe mbawa jokkude inna allaha kana asisan hakiman allah kam wonno ko tedduɗo ko poolɗo kadi hakiman karallo ganduɗo no golle jaara hay hunde ɗon kinanima walladina amanu wa amilu salihati ɓen ɗon gonɗinɓe allah golli golleji moƴƴi sadkhiluhum ma min nanu jannati aljannaji tadi ɗen dogal min tahta lismi ala ha caali ma min nanu aljannaji ganda caali e guila e less mumen te haalde fa koɓe heddotoɓe hen ɓe jaltata abadan ha pawmaɓe gona yaltoɓe tan donc fi ha maɓe dañ toon aswajum suddimu ɗahatun laɓɓinaɓe ɓe ganduɗa pilotako jiita ƴiƴam kala ko soɓe yaltata e mumen woni khilhu min nannaɓe ka zillan zalilan ɗofdi ɓuumdi ɓe ganduɗa nagge ittata ɗum dayman ne ɓuuɓi ala iggude a yeggata subaka walla kikiɗe dayman ne ɓuuɓi sadakallahu alazim madniyat ko yimi toon watti son e son ayat ni surtout bak madina naat ndol ko temdere nogas jene ay ibn abbas radiyallahu anhu ma qala qultu li usman radiyallahu anhu ma hamalakum an amatum ila al-anfali wa hiya min al-mathani wa ila bara'ata wa hiya min al-mi'in faqarantum baynahuma wa lam taktubu bainaha bismillahir rahmanir rahim ووضعتموهما في السبع الدول ما حملك على ذلك فقال عثمان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يأتي عليه الزمان وهو تنزل عليه السور ذوات العدد فكان إذا نزل عليه الشيء دعا بعض من كان يكتب فيقول له هؤلاء الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا وإذا نزل عليه الآية فيقول له هذه الآية في سورة ذكر فيها كذا وكذا وكانت الأنفال من أوائل ما أنزل بالمدينة وكان براءة من أواخر القرآن وكان قصتها شبيهة بقصتها فظننت أنها منها فقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يبين لنا أنها منها فذلك أنت بينهما ولم أكتب بينها بسم الله الرحمن الرحيم فوضعتها في سبع دول رواه الترمذي ابن عباس وي يالا ويلدum وي قلت لسامي بن عثمان رضي الله سيدنا عثمان أنك جنري القرآن من رضي الله عنه ما حملكم holko roni on holko saabi an amattum ila anfal ƴettuɗon anfal ko yemina mathani anfal
jaako timaji dabɓe timman kala timaji timman tamdere ayaji wiyete ko dabɓe way la bara'a kañum e bara'a suratu bara'a yamina min den ɓuri temdere kañum ƴetton timoji ɗiɗi nde anfal kañum timman temdere aya bara'a ɓuri temdere aya faqaran to ɓen ma ndeni ɗon de mbaɗɗon de simaro wotere hoksaɓe mbaɗɗon ɗon hoksaɓe mbaɗɗon noon walla faktu baynahuma bisimillahi rahman kadi o mbaɗa hakkude majji bisimillahi rahmani rahim timoji ɓurani ɗe fof kadi so moɗo homnude bisimillahi rahmani rahim ɗo o mbaɗa bisimillahi rahmani rahim hoksaɓe ɗum o da'tumuhuma fi sabil ɗuwali mbaɗɗon de mbattuɗon de e jeeɗiɗi ɓurɗe juutde de bogade ali imran samadi lan faali ɗe timoji jeeɗi ɓurɗe juutde de mbattuɗon de heen hoksaɓe mbaɗɗon noon ma hamalu ala dalik holko rondi no ɗum holkoni mbaɗɗon noon faqala usama wi kana rasulullahi sallallahu alih w sallam ima tal hisani na sa sallam e sahani qur'an jippoto e mumde go tanzil alayhi suwar timoji jippo e makko zawatade timoji kadi jippo e makko ayir ay jippo joni yo oɗo aya mbatte simar manel ay goɗɗo ara yo ay mbatte simar manel timoji kadi ne ngara ta kañum fof e timmani kono noon ko jippi fof yo ɗum ɗo mbatte ɗum mbatte ga fakana ida nasala alayhi kanko so hunde jippine makko kanko sallah sallam da baado man kan yaktubu onon hunde windoɓe ye goto ye bindowo yo ar so on ari fay ɓuuro wiya daw hawlal aya fi surti liti ƴetteɗe aji mbaɗon de e simore zikr fiha kada wa kada simore haalor nangam e nangam de mbatten ɗeɗo ayaji no waɗanno so aya jippima wadde windoɓe wiyaɓe simore kaalore nangam e nangam de wawi watta toon ɗe ayaji e mbatta toon وإذا أسيتي آية في مكان فيقول ده هذه آية في سورة التي ذكر فيها كذا وكذا وآية بدل من اسمه حالور نعم نعم ده نون ورانو آية اسمه كاد نعاري تكلم في إتمان آية سنعار ويا آية جمبات اسمه مانير آية جمبات اسمه مانير نون ورانو وكانت أنفال من أوائل ما أنزل مدينة أنفال نون سورة أنفال جاء اسمه قدر جيبار المدينة دم قدر مدينة جاء قدر جيبار المدينة وكان براءة من آخر القرآن براءة نجاي تيما تكريد جيبار براءة جاه تيما تكريد جيبار وكان قصة راس بيت قصة كهات براءة كون كهات لم فعلكو نندي تو كسير سلامة كهاتن بوري هذا فظننت أنها منها تيكو منون براءة فرجال في لم فعل سبوا حالك هنقول فقول رسول الله صلى الله عليه وسلم نبرها جوم لا يبين الله ولا ابتنال من أنها منها وند براء جاء في الأنفال وحالنا منه ترنا إن نند فذلك نسابي ندن مد بمن اسم الوتر ولا تبنا بسم الله وهكذا منها كل بسم الله الرحمن الرحيم نسابي بمن كل جورم ندن مد ولا بسم الله الرحمن الرحيم كنا نسمع ده هذا ولا مسورة براء جكي بسم الله الرحمن الرحيم عليه فوضاتها باتوي في سبب الوالي اتماجي بود جود جديد باتوي انتو كودum badde nga wadde non na wonde laade haaldum wala hande ko je ko faamam tan da Tirmidhi قال الله تعالى وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله وإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر لك بعذاب أليم اللي وعدان من الله ورسوله ألن تنتنا أي لا تنتنا إلى الناس فادين به يمفون تنتنا يوم الحج الأكبر نيل الحج نيل جولتاس حج الأكبر نيل جولتاس كنده ألن حالي بفوف أن الله وند الله بريء مهيسي نمسك ورسوله وميلته هفرب ورسوله كان ما كان هيسي هفرب mana ñade hen yimɓe fof en tintine maslahaji mbiyata ko juuɗe e frewɗi ngasi han kadi kefere ya bangi mum julɗi yeehi bangi mum jonde haydara fa in tubtum so on tuubi on hefreɓe fa xel ɗum ɓuuri moƴƴande on so on tuubi on janti e julɓe he ɗum ɓuuri moƴƴude wayin to allah so on numtima on calima tuubde faala mo gande anda ko onon de gayru mujisillah gona ɗon kimɓe allah allah ronkanani on gande ko Allah ronkanani on ma waw on naatan ala sawe diine he walla baɗɗum batta maccuɓe
walla mbatten yewde sagalleji wa bashir laka ko weltini hefereɓe ɓeɗami adimi lepte musse weltinɓe ya pat lepte musse mayani mabɓe wawi wan tudde عن عمرو بن الأحوص رضي الله عنه أنه شهد حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ ثم قال أي يوم أحرم أي يوم أحرم أي يوم أحرم فقال الناس من الحج الأكبر يا رسول الله قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام حرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا ألا لا يجني جاني إلا على نفسه لا يجني والد على ولده ولا ولد على والده ألا إن المسلم أخو مسلم فليس يحل لمسلم من أخيه شيء إلا ما أحل من نفسه ألا وإن كل ربا في الجاهلية موضوع لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون غير ربا العباس ابن عبد المطلب فإن موضوع كله ألا وإن كل دم في الجاهلية موضوع وأول دم وضع من دماء الجاهلية دم الحارث ابن عبد المطلب كان مستردان في بني ليث فقتلته هذيل ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان عندكم ليس لكم منهن شيئا غير ذلك إلا أتني فحاشة بينة فإن فعلنا فهجروهن في المضاجع وضربون ضربا غير مبرح فإن أدعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ألا إن لكم على نسائكم حقا ونسائكم عليكم حقا فأما حقكم على نسائكم فلا يؤذين فرشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم من تكرهون ألا إن حقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن ودعامهن لا تلمزوا مسلم. عمرو بن الأحوص قالوا وندك أنه كان عمرو شهد حجة الوداع وتوام حج بشكل حج لا شكيتو بده حج بيني غوبيته مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وحج دي الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى على الله صلى الله عليه وسلم يتي الله ما أنت الله سبحانه وتعالى وذكر سبتنا الله ووعظ وواجي عند خطبه ثم قال تقلم ووي أي من أحرم فرفوين لما هجك برد هرمير فلنا برد تدري لا تفهم نام دون نقل فقال ناسين بيبي يوم هجك برد تدري فوف وين لما هج موضوع برد موضوع وين يجول تاسك وين لما برد تدري يا رسول الله بيبينا إلى الله صلى الله عليه وسلم قال وي تاوده نون فإن دماءكم يوم كي يجي موضوع وأموالكم يدودل موضوع وأعراضكم يبلي موضوع حرام عليكم حرم موضوع حرم جول فوف rufde ƴiƴam goɗɗo julɗo goɗɗo walla heɓde jawdi goɗɗo walla ñohde goɗɗo haalde goɗɗo ko moƴƴaani ɗum en harmi ko hormatimi ka no waɗa ñalawma e harmude ni ani ñalawma taska o en harmi wadde heen ko boni warde heen fittande walla wonde heen en harmi ɗum harmiri ni ko noon ɗum harmiri fii balde leydi makka ndi en annda hay leggal mayri ne harmi tajde ala ka warde hen colel en harmi no ɗum harmiri ni noon ko noon harmiri toynira hakkude moɗon fi shahari ko nanda lewru taskandu kadi en harmi e mayru hay jihaadi warde hen pitali ala ko haala ko heddi ɗaggetal fof ɗi harmital fof so ndendi no ɗum harmiri ni ko noon harmiri e gote moon toñde warde goɗɗo walla heɓde jawdi goɗɗo walla ñohde goɗɗo ala la yajini janin illa ala nafsihi ya gandu koy neddo toñata sana hoore mum neddo kala ko wadi hoore mum tan wadi artana koy dow mudum la yajini walda ala wadi baba wa toñde biyum kala ko wadi hoore mum ko artata wadde hay baba so wadi biyum hunde kan yita joddi mudum ala ko goddo ala hakul goddo wala walda ala waldi hay bidde kadi wa toñde bamum kala ko biddo wadi jinnaado mum kan yita karne mudum wona wonde so ɓiɗɗo waɗi jinam ne heƴande to alto toon hay hunde heƴata toon ko toñange heƴata toon tan ala inna muslim akhu muslim julɗo e julɗo ko bannda kam jiɗime baaba julɗo e julɗo kam ko jiɗime baaba ko goto falaysa yahillu li muslimin daga naaki julɗo min akhihi e banum gu julɗo goɗɗo sheyun hay hunde
illa ma ahlu nafsi sako tan mesela daganakima an julɗo kefta jawdi julɗo goɗɗo walla ñoha ɗum walla mbara ɗum walla keɓayimo hon tan so wona kanko julɗo ko itti hoore makko o rokkuma kala ko daganama e hoore makko noon e ɗum ha daganimama amma ko wona ɗum wujjandemo janfademo dagaki funtudemo fo dagaki ala wa inna kulla riban kadi noon kala riba fil jahiliya ko ganduɗa banno ko guila jahiliya mawdun ko acca kala riba gonno ko adi e nder jahiliya ɗi ribaji fof goppaɗi hankadi fof kala ñamade wonnode ñamande dow riba o yoppe lakum ruusan walakum ko joomum ñamli fodde ko joomum ñamlirno ko ɗum tan joomum yomnoto amma ko fawi hen koye woppete la tadlimuna on toñata pawton riba la tadlimuna on toñata hakke mon yoole hakke mon yooltaki kono pawtaki riba o joɓiɗon fodde ko ñamluno ko gasi gayre riba al abbas abdou sana riba abbas babam abbas on kam fanni mawdun kullu on kam riba fof no worno fof o paama hay ko jawdi nde hayno o paama hen ala wa inna kulla damin fil jahiliyati kala ƴiyam mana kala wargo wannongo e saha jahiliya mawdun inde ko o paama kala wargo waɗnongo e saha jahiliya fof e goppi wa walda min wudiya wargo addingo accede fof noon min duma jahiliya e wargoji mbaɗnoji e saha jahiliya ɗum haris ibne abdoumoutalib bamo ko cawdiɗo haris on ɓi abdoumoutalib o on kana mo sarɗan ko nawnoɗo muyinnoyede fi bani leysin to goɗɗo leli hebbe leleysi to nawno muyinnoyede fokata hudel en mbarimo hay ɗam adi woppede miñi ko on ƴiƴam adi yaafede ala ko haɗa ko heddi fof o paam ala wastawsu bin nisa hayran tinɗe rewɓe tinɗe mabɓe tinɗe moƴƴaneɓe fa innama hunna awani ande ko rewɓe ko dahaɓe ɗe moɗon ɗo koɓe dahaɓe to moɗon ɗo goto fof so ari so naati e galle hankadi ko joom galle mum jeeyi gueɗe mum hay sen jaha ko ma wayno woppire yaha so yeeyi woppira ko fotani yaade waɗi ɓe ko dahaɓe e moɗon nden noon tinɗe e mabɓe laysa tamlikuna hunna shay'an ghayra dhalika on jaaɓe hay hunde koye sona ɗum on potani fawdeɓe goɗɗum koye pawaka illa etene fi hasen ɓeynta sonano ɓe gadda a jande mawde labtinde so jinino walla ko nande fayi faalno so mbaɗi ɗum fa joni so moɗaji so mbaɗi ɓe goppani kiiɗɗe ɓe lelde mbasen leldade mabɓe so ɗum waaji mabɓe artiɓe lawol moƴƴi so ɗum waajaki haaju ɓe jokki wadribu honne piyeɓe darba gayre barri hen pigal ngal cettani no fewi pigal ngal musani no fewi e feyina aɗa anda ko so ɗoftima on noon so jaɓi ɗoftade on fala tabu alayhim so wonda to lawol gongol hankadi wonda umbi wonda to lawol lorde ɓe law ɗum wona lawol so tawi ɓe jaaɓi ɓe ɗoftima hankadi gaccaɓe hakkillaji mabɓe ala inna lakum ala nisa ko ay koye oɗon jogui hakkeji e rewɓe mon de oɗon jogui hakke dow rewɓe moɗon ko woni saki waɗi ko reɓɓe ɓen jogui mon hakke oɗon jogui hakke dow rewɓe mon rewɓe mon jogui hakke dow moɗon fa amma hakkum ala nisa'ikum woni hakke mon e dow rewɓe moɗon fala yuɗino farsakum man takrahuna woto gaddu e woto jaɓɓin bertaji mana woto gaddu e nder galleji mon e nder suudu mon man takrahuna mo gañoton kala mo jiiɗa aɗa e galle aɗa e suudu mon woto gaddu ɗum suudu mon so berti nokku sal mon e ko nande hen woto nande hen mo jiiɗa naata ɗon wala adano woto cakkit fi wiide ko cuuɗi mon woto nandu hen man takrahuna mo jiiɗa kala mo jiiɗa naata e galleji mon woto ɓe gaddu e galleji he ɗum ko hakkeji mon e dow mabɓe ala wa inna hakkunna aleykum haqqa hunna aleykum haqqe mabɓe kamɓe reɓɓe dow moɗon an to so ilayhi ko yo moƴƴamɓe fi kiswati hinnoɗa ami hinna yo koltiɓe koltuji moƴƴi ñamino ñamde moƴƴere haaɓe kaara ɗum woni hakkeji mabɓe e dow moɗon so mbayi ɗin hakkeji no kamɓene ɓe tinen dento addude galleji mon he ɓe on jiiɗa haccande ɓe jiiɗi tawa toon jiiɗa ɓe gaɗa e galle he ɓe dento addude ɓen e galle he woto wi kaari den ɗon toon woto wi kaari den ɗon toon arɗa e galle he ala koye so gorko yiɗa waɗa e galle he woto waɗa e galle he de la tirmidi o muslim fatiha